سقط الإخوة الأب الأدنى كما روينا، وببني البنين كيف كانوا سيان فيه الجمع والوحدان، ويفضل ابن الأم بالإسقاط بالجد فافهمه على احتياط، وبالبنات وبنات الابن جمعا ووحدانا فقل لي زدني. ثم بنات الابن يسقطن متى حاز البنات الثلثين يا فتى، إلا إذا عصبهن الذكر من ولد الابن على ما ذكروا، ومثلهن الأخوات اللاتي يدلين بالقرب من الجهات، إذا أخذن حظهن وافرا أسقطن أولاد الأب البواكيا، وإن يكن أخ لهن حاضرا عصبهن باطنا وظاهرا، وليس ابن الأخ بالمعصب، وليس ابن الأخ بالمعصب من مثله أو فوقه في النسب. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e denndanangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina. Allahumma amin. E darsu meɗen feƴƴuɗo, en yewtuno fii aasibotooɓe, maanaa ɓirtooɓe, mooɓooɓe fow. En jantino wonde ko ɓe pecce tati. Al asaba bin nafsi, wal asaba bil ghayri, wal asaba ma al ghayri. Ko aasibantooɗo hoore mum, o hatonjinaaki wallitoo mo. Kanko tigi woni goɗɗo baki mo, woni goɗɗo bakaaki mo, kanko tun himo waawi aasibaade. Ɗum ko baabiraawo on e soro, ɓiɗɗo gorko, ɓiɗɗo gorko ɓii ɓiɗɗo gorko, ɗon haa ka cippoyi. Neene gooto, baaba gooto gorko. E neene gooto, e baaba gooto gorko. E ɓiɗɗo neene gooto, baaba gooto gorko. E ɓiɗɗo baaba gooto gorko. E bappa, neene gooto, baaba gooto baaba. E bappa, baaba gootojo baaba. E ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓen. E rinɗinɗo. Ɓee ɗoo, ɓe woni al asaba bin nafs. Ɓee ɗoo daranto hoore muɗum. Ɓe hatonjinaa goɗɗo no wallitooɓe fii ɓe wonu aasibotooɓe. O maayi acci ben mum. Tun ben makko ƴetta jawdi ndin fow. Si mo acci yeɗotooɓe, ben makko habbo haa ɓen ɗon yeɗoo ko yeɗotoo kon, ɓe ƴetta ko lutti kon. Woni al asaba bin nafs. No ton aasibotooɓe goo, al asaba bil ghayr, ko si tawii goɗɗo pooɗii mo, ɓannitii mo. On pooɗoowo mo ɓannita mo, ko banndiraawo makko gorko. Ɗum ɗon ko ƴettayɓe feccere ɓen, yeɗotooɓe feccere ɓen, si sartiiji ɗin timmi. En wiino yeɗotooɓe feccere ɓen, hara moodibbo tawaaka. Al bintu, bintul ibni, al ukhtu shaqiqatu, al ukhtu li abin. Si ɓee ɗoo mo ɓe ardi e banndiraawo muɗum, o ƴettata feccere, hara banndiraawo makko ina ar gaa, ar mi bake ɗoo. Kono moƴƴanaa mo. Woni bint ma al ibni. Bintul ibni ma ibnul ibni. Al ukhtu shaqiqatu ma akhin shaqiqin. Al ukhtu li abin ma akhin li abin. Ɓee ɗoo wiyetee al asaba bil ghayri. En jannguno al asaba ma al ghayri. Aasibotooɓe, si tawii woɓɓe no ɗa, kamɓe ɓe ari, ɓe taw hino ɓee ɗoo. Ɓen ɗon, sabu ɓen ɗon waɗay haa kamɓe gaa ɓe wona aasibotooɓe. Hari ko ɓe yeɗotooɓe, kono ɓe ari hino kadi yeɗotooɓe, hino ɓe ko ɓe yeɗotooɓe. Ɓee ɗaa ɓuri jogaade doole ka yeɗagol, kamɓe yo ɓe yeɗo, ɓee ɗaa kañum wona ɓirtooɓe. Al asaba ma al ghayr. Ɗum ko si tawii ɓiɓɓe rewɓe, ma ɓiɗɗo debbo, o ari, o tawtindiri e banndiraawo mayɗo on. Woni on bandirawo mayɗo on ɗon, ko ɓe nene goto, baba goto, woni ko ɓe baba goto tun. Joni haray ɓiɗɗo debbo on, on no ɓuri jogade doole. Ko ɗum waɗi on ɗon kañum yeɗo taw. So yeɗike, ɓeeɗa woni ɓirtoɓe joni. Ko noon si ko ɓiɗɗo debbo ɓi ɓiɗɗo gorko, kadi bandirawo on ari tawi. Yani al bintu ma al ukht. An ma ɗum bintul ibni ma al ukht. O ukhtu ɗon woni ko shaqiqa, woni ko ukhtu li abi. Ɓe landino Ibnu Abbas, ɓe inni goɗɗo maaya, o acca ɓiɗɗo makko debbo. E ɓiɗɗo debbo ɓi ɓiɗɗo gorko, yani tanirawo makko, kono ko ɓiɗɗo makko gorko jibini mo. Tanirawo makko debbo, ko ɓiɗɗo makko gorko jibini mo. O acca kadi bandirawo nene goto, baba goto. Honno ɓe ronita ndi jawdi o? O inni mi ñaawa e ɗo ko nelaɗo ñaawi kon. Tigi, sifa ɗum waɗi fen nelaɗo, ɗo tawa ha nelaɗo ñaawi. O wi lil binti nisfu, wa li binti l ibni sudusu, wa ma baqiya fa lil ukht. O wi ɓiɗɗo debbo on, on no ƴetta feccere jawdi. Ɓiɗɗo debbo ɓi ɓiɗɗo gorko on ƴetta jeegaɓal, takminat li thuluthain. O wi ko heddi kon ko bandirawo on. Ɗum ɗo en jangi ko ɗum wiyete at-ta'sib. Asaba en gayni ɗum ɗon, en faami ɗum ɗon ka. Al asaba bin nafs, wal asaba bil ghayr, wal asaba ma al ghayr. Janguno, wal akhawatu in takum banatu fa hunna ma'ahunna mu'assibatu. Ɗo en gayni ɗum. Andugol oɗo ko asibotoɗo, ma o ko ƴettowo geɓal, no himmi moƴƴi non. Ɗum le en andi ɗum. Ɓe en andi ƴettoɓe geɓe ɗen fop. En andi homɓe ƴettata feccere, ko homɓe ƴettata tataɓal, homɓe ƴettata nayaɓal, homɓe ƴettata tataɓe ɗiɗi, homɓe ƴettata jeegaɓal, ko homɓe ƴettata jeertaɓal. Ko ɗen on geɓe ɗen. Tawi, en andi nene kadi no ƴetta tataɓal ko heddi, sulusul baaqi. Joni heddi ko ronoɓe tara ɓe mara geɓal happangal. Ɓe woni asibotoɓe ɓen kadi en jantike ɓe. Al asaba bin nafs wal bil ghayr wa ma al ghayr. Mashi, hande ko dambugal wongal goo kadi himmugal kadi fahin. En yewti wonde fi jangol fi ndin ɗon ndi, ko be faama gila ka fuɗɗi ha ka hattoy. Kala jolkun kun tawata ɗon a faamaali, say ara ha ɗon saggay, a fawata feƴƴude. Ko be faama fop. Nan ko chaîne, si gotum jolkitike, marsata. Ɗo babul hajbi, dambugal fi wirnugol. Hajb fi lugha wal man, haɗugol, heedugol. Islam huwa man'u man qama bihi sababul irthi min al irthi bil kulliyati aw min awfari haddayhi. Ani ko wiyete hajbu, taman ko ɗalgol, ko tongugol. Hajabahu, o wirnimo, tonganimo fes. Ɗo itta hijab, hijabul mar'a, ɗo wonno si hijab on waɗama ɗo, haɗay gite ɗe yiyanugol e yeeso sonnajo on. Hajib. Ɗo gardien ma secrétaire ko haajibu wiyete, ɓay o haɗay wubbuɗo o ara naata ka directeur on. Ɗum ɗo ko haala arab, kono si ɓe ni al hajbu, yani huwa al man. Amma ka istila ko ɗalgol mo sabu ronugol darani timmi tis, sabu ronugol ngol timmi, kono o ɗale fes. Ma ɗum o ɗale geɓal ɓurgal janɗude ngal, o naɓe e geɓal ɓurgal fanɗude ngal. Ɗum wiyete hajbu. Oɗo no hanno heɓude, sabuji fi yo heɓu ɗin fop donni ndin no hiɗi timmi. Kono goɗɗo aroya inna no heɓata. Fes lutta kusle. Andaale ko men siɓɓe, o, immo, ndaare na, he, ko gonga ko on siɓɓe kono, ko ɗano ɓuri. Ɗala mo few. Ma egga mo ka ɓuri fayde ɗo, naɓa mo ka ɓuri foygitaare ɗon. Itta mo e feccere, naɓa mo e nayaɓal. Itta mo e tataɓal, naɓa mo e jeegaɓal. Itta mo e nayaɓal, naɓa mo e jeettaɓal. Ɗum ɗo wiyete hajbu. Jon non, Hajbu on, en janngino toon hajbu bil awsaf. Na on woni ko faandaa ɗo. Hajbu bil awsaf, ɗalirgol goɗɗo ndondi fii himo siftori sifa. En janngino ɗin ka mawanul irth tato. Wa yamna'u shakhsa min al mirathi wahidatun min ilalin thalath. Riqqun wa qatlun wa ikhtilafu dini. Ɗon ko hajbun bil awsaf. Ɗon ɗon no ronoɓe ɓen fof no waawi hawrondirde e ɗum. Fof ko possible ɗum waɗa, wano keeferaagal. No waawi, ben mayɗo on tawa ko keefeero. O haɗire ronugol sabu ko woni keeferaagal ngal, ɗum ko wasfu. No waawi tawa ko ɓiɗɗo mayɗo on woni keefeero, o haɗire sabu ɗum. No waawi tawa ko neene gooto mayɗo on woni keefeero, o haɗire sabu ɗum. No waawi tawa ko yumma makko woni keefeero, o haɗire sabu ɗum. No waawi tawa ko ɓiɗɗo makko debbo, o haɗire sabu ɗum. No waawi tawa ko moodi makko, o haɗire sabu ɗum. No waawi tawa ko ɓeyngu makko, o haɗire sabu ɗum. Bi ma'ana o wasfu ɗo no waawi wonde e ronoɓe ɓen fuu. Na on ɗon woni ko faanɗen ɗo, o hajbu ɗo, ko alhajbu bil ashkhas. Tawa ko neɗɗo ari baara neɗɗo goo. Hiɓe ardondiri, ɓe fokkiti ronoygol. Mahen, awa men nani ko hannde jawdi ndin senndete. Mah, en fof. Ɓe aroy haa nokku goɗɗo ara daro, "He, a feƴƴataa ɗo, dari ɗon." Wirna mo fes. Ne adde ɗo, ƴetta hen ɗo, an yilto. Ɗum wiyete alhajbu bil ashkhas. Jooni noon o hajbu ɗo, kan kadi mari pecce ɗiɗi. No waawi tawa ko ɗalgol mo few, tawa heɓataa hay sunne lunne, hay fus. Ɓe, hajbu hirmani. Ɗon ko wirnugol ɗalgol few, tawa o heɓata hay fus. No waawi tawa ko hajbu nuqsan, tawa ko wirnugol kono ko seeɗa, wirna gokkun, ɗuytana mo gokkun ko o heɓayno buy ɗon baara haa lutta seeɗa ni, na ɗum ɗo yo sintu ɗon gokkun, yettu ɗum ɗon yaha. Ngol wirnugol ɗon hara ko ɗuytangol mo, ɗum kan no mari pecce pecce. No waawi hara ko lil izdiham, hara ko fii honɗum ɗuytanii mo, ko sabu ɓe ɓiƴondiri, ɓe ɗuuɗi, embouteillage ɗuuɗi. Embouteillage on ɓe no ɗuuɗa tawa ko e geɓal. Ɓe fop ko ngal geɓal ɗo, si ko gooto nun o hentoto ngal kanko tun, maa si ko ɗiɗo ɓe hentono ngal kamɓe ɗiɗo non. Jooni non si ɓe woni tato, nayo, njowo, ani ko ɗiɗo sendayno, si njowo sendi ɗum, ɗuytoto ka. Ɗo ko naqs bil izdiham. Mo maayi acci ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo. Tawa mo accino 3 millions, ɓiɓɓe rewɓe ɓen ɗiɗo ko jelu ƴettata? Tata ɓe ɗiɗi, ɗum ko jelu? 2 millions. Si ko ɗiɗo. Si ko ɓe njowo? Ko ɗum. Jooni hari ɗa ka ɓe wonno ɗiɗo ɓe sendi 2 millions, mo ɓe heɓa 1 million. Jooni non ko ɓe njowo woni e sendude 2 millions. Andi ɗo mo ɓe ɗuyta, mo ɓe ko mari kon ɗuytani ke ɗum ko fii honno ɓe ɓiƴondir e geɓal. Woni al izdiham fil fard. Farilla maɓɓe on ko tata ɓe ɗiɗi. Fii ɓe ɗuuɗi ɓe ɓeydantaake ɗon. Si ko ɓe ɗiɗo ko ɗum, si ko ɓe 10 ko ɗum, si ko ɓe 50 ko ɗum. No waawa tawa izdiham on ko alal fard, ala ta'sib. No waawi hara ɓiƴondiral ngal ko ka asibagol. Si asibotooɓe ɓen ɗuuɗi, jooni mo maayi acci ɓiɗɗo gorko gooto pet, himo acci 10 millions. Ɓiɗɗo gorko ara ƴetta 10 millions o fof, watta ka jiha mum yaha. Si tawii ko ɓiɓɓe 10 o acci, mo acci 10 millions, ɗon kadi ko ɗum ɓe sendata. Ɗo ene, mo waɗi ko baaba en jiiduno buy ko ɗum, ɗum annaaki. Aran sa Allah mi. Ɗo jooni ko 1 million o hendoto. Ɗum al izdiham bit ta'sib. Jooni noon, ka eggingol ɗo ka, maa ka ɗuytangol on tigi, no waawi hara ko raɗagol mo itta mo ɗo, ka ɓuri fayde ɗon naɓana mo, naɓa mo ga. Ɗum ɗon ko marɓe geɓe ɗiɗi. Inne si ko ni woniri, ko ɗum ɗo woni geɓal ma. Si ko ɗum ni woniri, ko ɗo. Hara mari nokkel ɗiɗi. Ɓen ɗon ko homɓe? Azzawjan, wal um, wal ikhwa lil um. Wal ukhtu li abin wa bintul ibni. Ɓee ɗo, ɓe mari position ji ɗiɗi. Position ɓurɗo moƴƴude, position ɓay feere ala. E wi no moodi zawj, moodi bo debbo on, ko imma o ƴetta feccere jawdi ndin, ma o ƴetta nayaɓal. Si ɓiɗɗo ala, ko feccere jawdi. Si ɓiɗɗo no woodi, ko nayaɓal. Mari geɓe ɗiɗi. Tawa o ƴettitaɗe ɗiɗi non nde hotere. Ko goggal e majje. Si ɓeyngu makko no acci ɓiɗɗo, ko nayaɓal ngal. Si ɓeyngu makko acca ɓiɗɗo, ko feccere. Sonnaajo, ɓeyngu mayɗo on kadi. So ko gorko ma e acci ɓeyngu mum, mo mari nayaɓal, hemo yeɗo nayaɓal, mo yeɗo jeetataɓal. Si gorko on acca ɓiɗɗo few, ɓeyngu makko ƴetta e nayaɓal, ma ɓeyngu makko ɗin. Si mo acci ɓiɗɗo, jeetataɓal. Ɗum woni eggingol intiqalun min fardin ila fardin aqalla minhu. Nene mayɗo on, no yeɗo tataɓal, no yeɗo jeegaɓal. Himo yeɗo kadi tataɓal ko lutti. On tataɓal ko lutti ko imma ko, konti ko jeegaɓal ko ɗum, ko ne'anagol Qur'ana wi'a tataɓal ko lutti. Ma ɗum ko nayaɓal. Si tawi ɓiɓɓe no woodi, ko jeegaɓal nene ƴettata. Si ɓiɓɓe ala, ko tataɓal. Ko noon si siɓɓe no woodi, ko jeegaɓal. Si siɓɓe ala, ɓiɓɓe ala, ko tataɓal. Al ukhtu li abin. Al ukhtu li abin, ma ukhtin al ukhtu li abin, so o heddike kanko tun, sartiji ɗi a joyi fof timmi, ko feccere jawdi. Nis. Si tawi o ardi e ukhtu shaqiqa gooto, ko suudu so ƴettata. Jangino ɗum. Bintul ibni, so ari kanko tun, ma tawaffuri shurut, huwa adamul mu'assibi laha, wa adamul musharika laha, o ƴetta e nis. Mo yeɗo nis. So ardi e al bint wahida, o ƴetta e sudus, takmilatan li sulusain. Al ikhwa li ummin, si ko gooto, o ƴetta e sudus, si ko ɓe buy, ɓe ƴetta sulus. Idan ko ɓeeɗo woni jogiiɓe farillaaji ɗiɗi, tawa ko imma ɗo ka ɓuri fayde ɗo, si tawi ɗum ɗo condition ji ɗi no timmi, sina ɗum ko ka jaasi ɗo. Ɗum woni intigal min fardin ila fardin aqalla minhu. Woɓɓe goo, yantagilu min ta'sibin ila fardin aqalla minhu taban. Tawa nun hari ko yeɗotoɗo. Nan ko afan ko ɓirtowo. Ko moɓo o fuu. O raɗoye ton, o waɗane geɓal happangal, wiya ko ber ɗum ɗo tun ƴettata. Ala ko wawɗa. Ko kaari waɗi ɗum. Ɗum ɗon ko al abu wal jadd. Baaba mayɗo on wonde o ara e position tawa ko o ɓirtowo, moɓa fop, ma moɓa ko lutti kon. Mais ara e position ngo ko farlanaɗo. Si ɓiɓɓe no woodi, ɓiɗɗo gorko no woodi, haray baaba mayɗo on ɓirtata. Si ɓirtoɓe ɗiɗo kolli ɗin nangodiray. Ɓiɗɗo on noon no jogii doole ɓuri baaba on, ka ndondi. Donc ɗum haray baaba on ko yo dogu ka jeegaɓal. Ko noon jaddu on, jaddu kadi kono baaba on gerda noon, ko noon jaddu on gerdete. E wiino, joni baaba on e jaddu on fof, si tawi far'ul waris on, ɓiɗɗo on ko ɓiɗɗo debbo, ma ɓiɗɗo debbo, ɓiɗɗo gorko, mana si ko unsa, haray baaba on ma soro on, si ko soro on won ɗon, farlante taho jeegaɓal, o ƴetta, o bakitoyo. Si ko ɓiɗɗo debbo, o ari o ƴetti feccere nden ko makko kon. Si luttoyi, baaba on yiltitoyo noon, ara kadi ɓirta ko lutti ɗon kon. Yani, o ronira fardan wa ta'siban fi anin wahid. No toon woɓɓe, ko yo ɓe iwu e fard, ɓe yaha e ta'sib. Al intiqal min fard ila ta'sibin aqalla minhu. Ɓe ƴettay yeɗotonooɓe feccere jawdi, harana moodibo debbo on. Ɗum ko al bint, bintul ibni, al ukhtu shaqiqa, al ukhtu li abi. Ɓee ɗo, hiɓe egge, ɓe itte e fard, ɗum ko feccere nden, ɓe naɓe e ta'sib, aqalla min. Si tawi bintu on ardi e ibnu, o ittimo e yeɗagol geɓal happangal. Ɓe yahi joni ka ɓirtugol, kono moƴƴanamo. Joni si tawi hara ko kanko tun num, ben makko acci 6 millions. Fardu makko on ko feccere nden, o ƴetta en 3 millions. Si o ardino nge ibnu, joni ko bintu e ibnu. O inna, "Bandirawo an ar ɗo, joni haray ko en piitindi senden. Li dhakari mithlu hadhil unthayayn." Joni 6 millions o waɗe mo pecce tati. Ɗon peccum be ko 2 millions. An ƴetta ɗon peccum. Min mi ƴetta pecce ɗiɗi. Joni hari ko 3 millions o ƴettano si ko feccere. Ɓay ko asi botoɗo noon joni, o woni asaba bil ghayr. Joni ko 2 millions woni ƴettude. Ɗuytike ka. An intagalat min fardin ila ta'sibin aqalla minhu. No toon intigal min ta'sibin ila ta'sibin kadi. Fahi? Iwa e ɓirtugol, yaha e ɓirtugol. Ɗum ɗo ko al akhawat. Al ukht. Joni, ukhtun ma'a bint. Ko asaba ma al ghayr. Ɗum ɓuri moƴƴande mo. Edi si tawoyi kadi o eggi ɗon o woni asaba bil ghayr. Asaba ma al ghayr on ɓuri moƴƴande mo e asaba bil ghayr. So joni si tawi neɗɗo maayi o acci ɓiɗɗo makko debbo, o acci bandirawo, nena goto, baba goto. Ɗo ɓiɗɗo makko debbo on ƴetta e feccere jawdi, ɗum ko fard. Bandirawo makko on ƴetta ko lutti kon ta'siban. Si tawi no mo acci kadi al akh shaqiq, joni ko ukhtu shaqiqa e akh shaqiq. Haray imo acci bint. Bint on ƴettude nis muɗum ta'siban. Fardan, afwan. Joni ko lutti kon, ukhtu shaqiqa joni wona asaba ma al ghayr. O eggay ɗon o yaha e asaba bil ghayr. Joni haray ko yo bakkodiri, kanko ukhtu shaqiqa, o bakkodiri akh shaqiq. Ko lutti ɗon kon ɓe waɗa pecce tati kadi. So wi ko 6 millions wonno, bintu on ƴetti feccere, 3 millions. Si tawino ko ukhtu shaqiqa on tun arno, o ƴetta noon 3 millions ɗon, asaba ma al ghayr. Joni no kono akh shaqiq kan no toon, joni ko asaba bil ghayr. Joni ko on 3 millions feccete pecce tati. O ƴetta ɗon kanko peccu gotum. Akh shaqiq on ƴetta ɗe pecce ɗiɗi. Ani intagalat min ta'sibin ila ta'sibin aqalla min. Ka hajbu ɗo, ko reteneten, ko mantoɗen moƴƴi, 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 moƴƴi. Ɓeeɗo ngol wirnindirgol ɗo, oɗo ɗala, oɗo bugo, mo pottina mo fewu. Ko watta ha ɗum waɗa kon, ko imma dolnirgol sengo ka iwri ɗon, ka priorité. Iwruɗo ka présidence e iwruɗo ka primature, homo ɓuri jogaade doole? Ka présidence ka. Voilà. Joni iwruɗo ka présidence on wirna e oɗa. Sabu honɗum? Telen ka ɓe iwri ɗon doole ɗen, ngo sengo ɗa ɓuri jogaade doole ngo sengo ɗa. Si ɓe iwri ɓe fof noon sengo woto. Ɗo iwruɗo sengo, si tawi ko sengo ɓe fof ko ka présidence ɓe iwri. Ko ɓe ɗiɗo ɓe ari, joni noon ɓe arani fi hunde wotere. Oɗa no jogori relation nokkeeli ɗiɗi. Joni yinnen oɗa, kanko imo jogii e ordre mission président on, himo jogii kadi ordre mission premier ministre on, e misal. Oɗan jogii ordre mission président on tun. Si ɓe aroyi, ne, aha, oɗan jogii ɗiɗi. Idan, jogiiɗo ɗiɗi on, ko on ɓuri jogaade doole on, ɗon wirna e oya, an potto toon taw. Ko misal tun fino ɓattora. Jooni noon, si tawi kadi jooni ko cenɗe ɗiɗi ɓe iwri, kono o iwi ko woɗɗi, o iwi gaani nga. Saban si ko senngo wooto, woɗɗuɗo e ɓattiiɗo, woɗɗuɗo on heɓata, o ara o tawa ɓattiiɗo on gayni no ƴettude. Si tawi noon ko cenɗe ɗiɗi sertuɗe, ɗo kadi ɓurɗo ɓattaade on, wirnay ɓurɗo woɗɗitaade on. Adde mise ɗen noon jooni, ka jogagol doole ɗa, ka wiɗen ka présidence e ka primature, andi en jogii bunuwa, telen ɓiɓɓe on. En jogii ubuwa, telen baabiraaɓe ɓen. Heɗen jogii uhuwa, telen nene gootoɓe ɓen. Heɗen jogii umuma, bappiraaɓe. Woɓɓe watta to juduuda, soriraaɓe. Kono woɓɓe ƴetti ka baabiraaɓe ɗon, soriraaɓe ɓen ko ɗon sori. Maanaa ko ubuwa on dow, e bunuwa on ley, e uhuwa on ɗo ka sera ɗo, e umuma on. Ko ɓuri jooni ubuwa on e bunuwa on, ɗum ɗo ka ɓattagol no fota. Ɓiɗɗo on ko direct e ben mum. Baaba on ko direct e ɓiɗɗo mum on. Ɗon fuu ɗo a iwayɗa toon hewtoɗa kadi iwayɗa ɗon hewto. Fof ko tranche gooto. Ɗon no fota ɓattagol. Kono doole ɗen, ɗa ka présidence, puisque ley on, ɗaɗi ɗin ley on ko ɗon ɓuri jogaade doole. Ko ɗum waɗi si ɓiɗɗo gorko mayɗo on e ben makko, si ɓe ardi, fii kala hiɓe fota ɓattagol, kono ko honto ɓuri jogaade doole? Ko ley on, on ɗon iwri ka présidence, oɗa ka primature iwri, donc oɗa ko yeɗotooɗo. Baaba on yeɗoto, ƴetta jeegaɓal, jooni ko ɓiɗɗo on ɓirtata. Tayyib. Andi iwrugol senngo wooto, ɓiɗɗo on e ɓiɗɗo ɓiɗɗo. Ɓeɗo ko senngo wooto iwri. Ko ɓiɗɗo ɓiɗɗo on ɓuri woɗɗitaade. Si ɓiɗɗo on no ɗon, on wonɗo ɓaawo ton on, o heɓata. Baaba e soro, ɓen ɗon kadi ko senngo wooto iwri. Si baaba on ɗon, soro on heɓata, si kanko ɓuri woɗɗitaade. Neene gooto e ɓiɗɗo neene gooto, ko senngo wooto ɓe iwri, ɓe fof ko ka ukhuwa. Kono si neene gooto no ɗon, ɓiɗɗo neene gooto heɓata, parce que oto no woɗɗiti, oɗo ko tranche ɗiɗi rewata, si hewta oɗa ko tranche gooto. Jooni no hakkunde neene gooto, kañum e baaba gooto. Ɓeeɗo fof ko senngo wooto ɓe iwri goy, fof ka ukhuwa. Kono ɗo ko hombo ɓuri jogaade doole? Voilà, ko ɗo wiɗen addorɗo e ordre mission ji ɗin ɗiɗi, e arɗo ordre mission gooto. Oɗa neene gooto, baaba gooto on, yudli ilal mayyiti min jihatayni. Min jihatil ummi wa min jihatil abi. Oɗo ɓuri jogaade doole, oɗa ko min jihatil abi faqat. Donc kanko ɓuri jogaade doole. Kono ndaare, jooni o baaba gooto mayɗo on, kañum e ɓiɗɗo neene gooto, baaba gooto mayɗo on gorko, ɓiɗɗo on ɗon on, kañum e baaba gooto on, ko hombo ɓuri ɓattaade? Ko baaba gooto on, parce que oɗa ƴettay, iway taw ara e ben mum noon, si aroya e soro mum, si hewtoya mayɗo on. Oɗa maƴay tun ara cikko ka ben muɗum ara hewta mayɗo on. Idan ɗo ɓurɗo ɓattaade on wirnay oya. Ko ɗum waɗi, ibnul akhi la yarith, ani ibnul akhi shaqiq la yarithu ma'a al akhi li abin. Jooni noon ɓe ka akh ɗo, hay ibnul akhi shaqiq ma ibnu akhi li abin, o kadi ɓuri ɓattaade e ɗi am. Si am on ko dow kadi wonoyi. Si hewtino kadi am, haray ammu shaqiq ɓuri jogaade doole e ɗi ammu li abin. Anndi en janngoto, al akhu wal ammu li ummin wa abin awla min al mudli bi shatri nasabi. Na ɗum jannguɗen toon. Ka ammu, ma ka akh. Wonɗo tawa ko nene e baaba, ɓattori mayɗo on ɓuri hanude e ɓattorɗo sengo woto tun. Ɗum ɗo woni muqaddima on, telen ko yowondiri e andugol ko honno ɗum wirnindirte. Joni noon, ɓeɗo wirnindiro, ronoɓe ɓen, ka wirnindirgol ɗo, ko ɓe pecce nayi. Man la yahjibu wa la yuhjab. Ko mo tawata ɗalata goɗɗo, goɗɗo kañum kadi ɗalata ɗum fes. Ɗum woni azawjan. Sattata ha satta. Inne goɗɗo maayi o acci ɓeyngu muɗum, wiye ɓeyngu makko, kaari haɗi ɓeyngu makko ronugol. Nara ko Adama en Fuuta Jalo o. Ko noon kadi ɓeyngu ade maaya, inne joni goɗɗo wirnimo, kanko o ronata ɓeyngu makko, ɗum kadi ala toon. Kono kamɓe kadi ɓe ɗalata goɗɗo fes, wiyatake ɓay zawju no woodi, oɗa ronata. Ma ɓay zawja no woodi, oɗa ronata. Ɗum ala toon. Kamɓe ɓe ɗalatake, ɓe ɗalata goɗɗo go kadi. La yahjib, hadha hajbu hirmani. La yahjib wa la yuhjab. Ɗo go. Ɗiɗo on, man yuhjabu wa la yahjibu ghayrahu. Ko mo tawata, kañum no ɗale fes, kono kañum wawata ɗalde goɗɗo. Andi ɓe ɗalata, ɓe ɗalatake. Oɗa no ɗale, kono kanko ɗalata, ɗum woni al ikhwa lil um. Nene goto maayi ɗon, ko ɓe nene goto tun. No woodi aroɓe tawa ɓe heɓata few, kono kamɓe ɓe arata inne ɓay hiɓe ɗon kaari heɓata. Yani yuhjabuna wala yahjibuna ghayrahum. Tammo on, allazi yahjibu wala yuhjabu. Ko ɗalowo mo ɗalatake. Andi ɗa ko ɗaleteɗo mo ɗalata. Jon non ko ɗalowo mo ɗalatake. Ɗum woni al ibnani wal abawani. Nene e baba. Ɓiɗɗo gorko e ɓiɗɗo debbo may ɗum. Ɓe ɗo sattata ha wi'e ɓe ɗo ɓe heɓata. Sina hara ko ka awsaf to ɓe jeeya. Si ɓe siftori sifa, hara ɓe waro. Ma ɓe woni heefe, tawa kamɓe e ronteɗo na ɓe diina wota. Ma ko jiyaago, ɗiya tati. Ko ɗum ɗon tun wawi ɓe ɗalde. Kono sina ɗum wigol ko ɓay kaari ari ko ɗum haɗi baba on heɓa. Ko ɓay kaari ari ko ɗum haɗi ɓiɗɗo on heɓa. Idan ɓe ɗo yahji, kamɓe non hiɓe, si hiɓe ara, goɗɗo go tawa heɓata few. Kono goɗɗo ara, raɗo ɓe pottina fes, ɓe ɗo nayo. Al ab wal um, al ibn wal bint. Ɓe ɗo nayo, ala wawɗo ɗalde ɓe few. Kamɓe non, woɓɓe maɓɓe ɗon no ɗala fes, abu no ɗala few, ibnu no ɗala few. Ko woni ummu ɗalata few. Bintu no ɗala kañum kadi. Kono ɓe bintu ɗalata ɓen ɓe ɗuuɗa. Bintu ko ɗalata wo, kañum kadi ko ikhwani ummi. Ikhwani ummi no lo'i. Ɓa hay bintu raɗato ɓe fes. Ko ɗum mo jantito, "Wa yafdulu bunul ummi bil isqati bil binti fafhamu ala ihtiyati." Joni noon en heɓi ɗo tato. Mo ɗalata, ɗalatake. Ɗaleteɗo mo ɗalata. Ɗalowo mo ɗalatake. Joni noon ko hombo le lutti? Ko tawa wonde ɗalay, wonde ɗalete. Ɗum ko baguette warasa. Al akhu shaqiq, al akh li abi, ibn akhin shaqiqin, ibn akhin li abi, al ammu shaqiq, al ammu li abi, ibn ammin shaqiqin, ibn ammin li abi. Al jadd. Ibnul ibni. Ɓe ɗo wonde ɓe faɗa few, ɓe sooɗo, ɓe hoota. Wonde ɓe ara, ɓe raɗo woɓɓe ɓen ɗon sooɗo hoota sabu maɓɓe. En faami ɗum ɗo ka? Tayyib. Joni noon aren e sha'iru on ko wi ɗo kon ka Rahbiya matnu on. O wi, "Wal jaddu mahjubun anil mirathi bil abi fi ahwalihi thalathi." O wi jaddu on ko soro mayɗo o. Himo wirna ronugol o heɓata few. Sabu hombo? Bil abi, sabu baaba mayɗo on. Si baaba mayɗo no ɗon, soro mayɗo heɓata fes. Fi ahwalihi thalath, alhaaliji makko ɗin tati non. Ɗum woni al irsu bil fardi, al irsu bit ta'sibi, al irsu bil fardi wa ta'sibi. En jangi wonde o roniray yeɗagol farilla tun, si tawi far'u waris dakar no woodi, kanko jaddu on, ko ronata ko bil fard fakat sudus. Himo ronata bi ta'sib fakat, si tawi far'u waris ala fes, so ari kanko ko asaba bin nafs. Himo ara, o ronira ɗiɗi ɗino. Si tawi far'u waris on ko unsa, en jantinoke ɗum. O ƴetta sudus, o yaha o habbito, si lutti o ara o ɓirta. Si baaba no woodi, ɗin ɗon fop o memata e fus o yahay to. Lumbay kasa ka ilto ko toon o heɓata e hunde. Idan, manil hajib wa manil mahjub bayna al abi wal jadd? Al? Huwal? Huwa al hajib. Idan al ab huwa al hajib wal jadd huwa al mahjub. Idan baaba on woni wirnuɗo on, ko soro on woni wirnaɗo. En wi toujours wontirɗo ɓaawo on, ɓurɗo ɓattade mayɗo on, si on no wuuri, o ɗa o ala, o aray tun o tawa ina gardi no ga. Yeltike. Soro aray tun yurno tawa hino baaba ina pop, gardi no ga. Sa anndi no wiye fii soro, on no ronude, annde kala ka wiɗa soro, geɓal soro, anndu baaba maayino. En faami ɗum non ka. O wi, "Wa tasqutul jaddatu min kulli jiha bil ummi, fafhamhu wa qis ma ashbaha." O wi kadi patiraɓe ɓen fof, cenɗe ɗen fuu, ɓeɗo kadi ɓe fof ɓe fukkoray, fukkagol ngol mana ko yanay hara heɓata fus, sabu nene. Si nene no woodi, ummu no woodi, haray ummul ummu heɓata, ummul abi heɓata, ummu abil abi heɓata. Ko ɗum o wi min kullil jiha. O wi fafhamu, faamu ɗum ɗo dey. Wa qis, eɓɓindir ɗum ɗo ma ashbaha ko nandi e mum. Ani ko nandi e ɗum ɗo, masalan, bintul ibni heɓata si tawi ibnu no woodi. Ko non ibnul ibni heɓata si ibnu no woodi. Hein? Ko ɗon kadi akh si no woodi, ibnul akhi heɓata. Al ammu si no woodi, ibnu ammin heɓata. Ko ɗum woni qis ma ashbaha. Toujours wonɗo dow on, si goɗɗo goo no lombi hakkunde makko e mayɗo on, oɗa heɓata sina. En wowluno sina gooto. Hombo andi to tawi on sina ɗon? Ko wowluɗen ɗo ko no woodi ko lundi ɗum. En wowluno none gooto pet no lundi ɗum ɗon. Wiɗen sina. Huh. Naam. Mumtaz, al ikhwa lil um. En wiɗen ikhwa lil um no lundi ronoɓe ɓen fop wonde kamɓe. Mo ɓe wonɗo hakkunde maɓɓe e mayɗo on lombiɗo ɗon on, hara himo ɗon, ɓe ƴaaɓomo ɗon, ɓe feƴƴa, ɓe rona. Sina ɗum ko ɓen ɗon tun heɓata ɗum, luttuɗo. A ƴaaɓagol on tigi ɗon himo ɗon, rewa ɗon, tartoɗamo ɗon, feƴƴa, ronoya. O lantuma sa feeti. Ɗo ko barrage ni, ɗo feƴƴatake, ɗo kuriyani, ɗon an ɓaawo ton wonata. Mana ibnul ibni, si tawi ibnu no ɗon, o mema, o miijata ko fin ɗon ɗigoy. Al jadd, o miijata ko ndondi abu no woodi. Al jadda, miijata ko ndondi al ummu no woodi. Wa halumma jarra, ko noon qis ma ashbaha. O wi, "Wa hakadha ibnul ibni bil ibni fala tabghi anil hukmi sahihi ma'dila." O wi ko wano noon, wano andirɗen patiraɓe ɓen, ɓe fop ɓe raɗete, ɓe yana, hara ɓe heɓaali ndondi si tawi nene may ɗon no ɗon. O wi ko noon ɓiɗɗo ɓiɗɗo, ko noon kadi o yaniray sabu ɓiɗɗo on. Si tawi ibnu no woodi, ibnu ibni on memata. O wi, "Fala tabghi", wota ɗaɓɓu dey, "anil hukmi", gay ñaawore, as-sahihi, sellunde, ma'dilan, e, tukoro ɓe ta luncitorgal ma ɓoylitorgal. Ma'dil, yani wota accutu, wota accutu ñaawore sellunde, ɗaɓɓa ka takkora. Ta ɗaɓɓi ɗum takkorgal fes. Adala, ko yawgo haa go toon accita ɗon, tartora ɗon. O wi ñaawore sellunde nden, ƴettu nden ɗon. O tawi a ɗaɓɓoyay argument goɗɗo goo mo posa. Ɗum ɗo ko addi ɗum ko fii timmingol tun gimol ngol. Sina ɗum, ko ɗaɓɓa ko wa hakadha ibnul ibni bil ibni. Ko noon kadi ɓiɗɗo ɓiɗɗo, si ɓiɗɗo on no woodi, o memata kanko ɓiɗɗo ɓiɗɗo on, wano woniri pati on memata si tawi nene no woodi. O wi ko muyni pati ko angal nene ka. Tayyib. O wi ɗo kadi, "Wa tasqutul ikhwatu bil banina." Al ikhwa, ɗo ikhwa fow. Al ikhwa al ashiqa, wal ikhwa li abin, wal ikhwa li ummin, wa kadhalika al akhawat. Ɓeɗo fow tasqutu, ɓe heɓata few. Sabu on ɗum bil banina, sabu ɓiɓɓe worɓe. Si ɓiɓɓe worɓe no woodi, nene goto, baba goto, ɓe mayɗo on heɓata. Ɓen woni ko ɓe worɓe, woni ko ɓe rewɓe. Si tawi nene goto, baba goto ɓen heɓali, ko baba goto ɓen heɓata. Ikhwa fop. Si neɗɗo maayi, mo acci ɓikkun goru ngotum pet. Haray siɓɓe makko ɓen, ɓen ɗon on haray ko ɓe sooɗo ɓe yaha. Menen ko jawdi koto amen ni. Jawdi nene goto amen. Akhi, nene goto men on no mari ɓiɗɗo. Mo mari ɓikkun gotum, kono ko gotum petti gorum. Mawɓe on heɓata, marato on heɓal. Fii kala ko min e makko, ko men nene goto, ko men e yangodi. Ko min addi mo Konakirɗo, ko ka an ɗo wonno ha heɓi ndi jawdi, non o maayi acci. A heɓata. Awa debbo yaltay ɗo, wonata ɗo, gasi. Problème. Ɗo go, wa bil abil adna. Ko non kadi baba ɓurɗo ɓattade on. Bi maana, wa tasqutul ikhwatu bil abil adna. Kama ruwina, ay, kama dhakarna anna al ikhwata tasqutu bil banina, fakadhalika yasqutuna aidan bil abi al adna. Andi abil a'la, abul adna. Abul a'la on ko jadd. Abul adna on ko baba jibinɗo ndet direct. Si neɗɗo maayi, o acci mo mari baba. O mari nene goto, baba goto ɓe. O mara ɓiɓɓe fes. Mo acci ɗo noon milliard ji 5. Ko hombo jeyi ɗum? Bam makko tun. Ɓe nene goto, baba goto ɓe makko ɗa. Ɓe woni worɓe, woni rewɓe, ɓe mara toon hay fus. Baba ngaran, "Hey, ko ɓiɗɗo am maayi. Ɓiɗɗo am reedu." Baba menen kadi ko men nene goto, baba goto. Yimɓe ɗon. Donc, ɓe memata few. Hein? Ɓe memata few. Fi honɗum? Ko o baba on woni sabu ha o ɓiɗɗo heɓi. Si tawi baba on yahano ƴami nene o mayɗo. Teŋi mo addi ɗum danki. Waɗi ko watte kon fof o heɓatano ko. Amma nene goto ɓen ko honɗum ɓe waɗi ha nene goto maɓɓe on heɓa? Ala ko ɓe waɗi. Ɗo noon, on ndi o wi bil banina, wattana ila bil banina, ɗo ibnu on. Ko noon ibnul ibni watta. Ko noon ibnu ibnil ibni watta. Joni si mi maayi ɗo, miɗo mari nene goto, baba goto. Ɓe ɓiɓɓe an, hara himɓe jibini ɓiɓɓe worɓe. Kono kamɓe ɓiɓɓe am ɓen fof ɓe maayi. Ɓe acci dilan e kun tanira hon an guutu. Goru. Kun ɗon ɗalay nene goto, baba goto amen, ɓe heɓata hay fus e jawdi andi. En andi ɓiɗɗo gorko no watta non, ko non tanirawo gorko kadi watta. Guutu. Ɗo non o addi bil abil adna, si tawi non ko jaddu on aroy, ardo e ikhwa. On andi o si ko baba on ardo e ikhwa, e ikhwa en ko yo yahu wulla, ɓe memata hay fus. Si ko jaddu on non aroy, tawi baba on maayi, yoni maaya, ben an en maayino, ko soro an, soro an en wuuri. Lamman non en goto baba goto ɓe, mi mara ɓiɓɓe. Joni mi ari mayde, mi maaya, mi acca ɓe nene goto baba goto ɓe an worɓe e rewɓe, Mi accida ɓe e soro an. Taw si soro an heɓay. Taw si soro an raɗoto ɓe, nene goto, baba goto ɓe an, wano ben an raɗoraynoɓe non, si ben an no wuruno. Mi jango e on masala yeeso. Ɗum woni babul jaddi wal ikhwa. Haala buyno ton, en laɓɓina en ɗum pos, inchallah. O wi ɗo, "Wa bi banil banina kayfa kanu, siyana fihi al jam'u wal wihdanu." O wi ɗo, ɓe nene goto ɓe mayɗo on, ɓe fukkoray sabu ɓiɓɓe ɓen. O wi, "Wa bi banil banina," e ɓiɓɓe ɓiɓɓe ɓen kadi. Woni ibnul ibni. O wi, "Kayfa kanu," no ɓe woniri wono. Bi mana ko ɓe cippoyi wo, ɓiɗɗo, ɓiɗɗo, ɓiɗɗo. Kono taw tun ko worɓe. O wi, "Siyana," no fota ɗon non, "siyana fihi," no fota e pottingol ɓe nena goto ɓe mayɓe, mayɗo ɓiɓɓe ɓe, ma taniraɓe, ma tantiraɓe, ma jatiraɓe. Fi pottingol ɓe ɗo nena goto, baba goto ɓe mayɗo, no fota ɗon al jam'u wal wihdanu, ɓe buy mahara ko goto. Fota ter, si tawi neɗɗo maayi, acci nena goto, baba goto ɓe. Himo acci ɓikkun gotum gorum, gotum pet. Kun ɗon raɗoto ɓe. Wano siko tato o acci raɗoto ɓe, siko njowo o raɗoto ɓe, siko gotum no fota ter. Ko noon ka taniraɓe. Tanirahun gotum, gorum, kun ɗon waɗay ko tanirahu 10 watta kon fi raɗagol nena goto, baba goto ɓe mayɗo. En faami ɗon ka. O wi, "Wa yafdulu ibnul ummi bil isqati bil jaddi fafhamhu ala ihtiyati." Ibnul ummi, yani al akhli ummi. O ɗo no ɓurdoy kadi kay, ka fukkagol, kanko o fukkoray sabu soro. Say jangoyten dambugal babul jaddi wal ikhwa, soro on, ronudugol e siɓɓe mayɗo on. O holli en ɗo ɓen siɓɓe wowloytoɓe ɗon wona nene gotoɓe mayɗo on. Hara ko ɓe nene goto tun. No fottana wonde nene gotoɓe mayɗo on tun, taw ko ɓe nene goto, na ɓe baba goto, soro mayɗo on raɗoto ɓen ɗon few. Ɓen ɗon kañum ɓe heɓi ko raɗoɓe tawata nene goto, baba goto ɓe mayɗo on, ma baba goto ɓe makko ɓen, on ɗon raɗata ko ɓe. Kono kamɓe ɗo ɓe heɓi ngal ɓural ɗon. Kamɓe soro on no wawi ɓe raɗade. Ani kamɓe joni ko ɓe siɓɓe mayɗo on. Hino ɓeɗo ko ɓe nene goto tun kamɓe mayɗo on. Ɓeɗo ko nene goto, baba goto mayɗo on. Ɓeɗo ko baba goto mayɗo on. Wiɗen si ko baba mayɗo on ari, raɗoto ɓe fop. Ɓe nonaji ɗin tati non. Si ko ɓiɗɗo gorko mayɗo on ari, raɗoto ɓe. Si ko tanirawo gorko, raɗoto ɓe. Tawi, si tawi ko soro on ari. No fottana soro on raɗoto ɓe nene goto ɓe ɗo. Heddi yeɗodiral ngal ko aroyta, ko ɓe nene goto, baba goto ɓe, e ɓe baba goto ɓe. Ko ɓe ɗo soro on jogi probléme e muɗum, en jangoyay ɗum yeeso. No waɗi pecce ɗiɗi hakkunde karama koɓɓe, woɓɓe inni soro raɗoto ɓen ɗon kadi, few. Woɓɓe inni o, ɓe roniday. Ɗo goo, ko nene goto ɓe mayɗo on serti e nene goto, baba goto ɓen e baba goto ɓen. Ɗimmum ɗum, o addi ɗo, o wi, "Wa yafdulu ibnul ummi bil isqati," ɓiɗɗo nene. Sinama ɓiɗɗo nene, mana ko nene goto mayɗo on, ko naɓe baba goto. Oɗo ɓurtiri yanirgol bil jaddi soro. Fafhamu, faamu ɗum ɗo, al ihtiyati, e ƴetta ɗum waɗa réserve, maritora. Ɗimmo on kadi, wa bil banati, e ɓiɓɓe rewɓe. Wa banatil ibni, e ɓiɓɓe rewɓe, ɓiɓɓe worɓe. Jam an woni ko ɓe buyi, wa wuhdana ma ko goto goto. Fa qul li, yeetolan zidni o mi ɓeydane. Mi ɓeydane, joni accen ɗo ka, hay si mi ɓeydinali o. Eyo. Joni, e hino nene goto ɓe mayɗo on ɗo. Ko ɓe nene goto, na ɓe baba goto. Hino ɓe, nde mojobere ɗo, ɓe ɗo ko ɓe nene goto, baba goto. Hino mojobere ɗo, ɓe ɗo ko ɓe baba goto tun. Mayɗo on no acci ɓiɗɗo debbo gooto. So ari o tawi ɓee ɗo hino groupe aji tati. No fottana o groupe ɗo, nene gooto ɓen tun, ɓen ɗon o ratto ɓen nayi. Jokke. Honno ɗum, haa mi accita on haynaade. Ko woni o wawata raɗaade ko ɓe nene gooto, baaba gooto ɓe mayɗo on, e ɓe baaba gooto ɓe mayɗo on. Ɗo, ani bint, heewa raɗaade goɗɗo pottina mo fes. Ɗala mo jawdi ndin few. Ko ɗum ɗo tun, ko ɗo tun, ko ɓee ɗo tun kamɓe kadi ɓe waawi. Ko noon banatul ibni, andi banatul ibni, ko banatu waɗi o, banatul ibni, si tawi banatu ala, banatul ibni si ari ko ɗum watta kañum kadi. Ɓay nde wonno ibnu on ko waɗi o, ibnul ibni on si ari kadi ko ɗum watta. Ɗo kadi bintu ko watta kon, bintul ibni si ari ko ɗum watta. Bi mana banat raɗagol goɗɗo tawa o ronata fes, andi kamɓe ko ɓe yeɗotoɓe. Yeɗotoɗo ƴetta geɓal mum ngal, raɗata ko goɗɗo gon kadi yeɗotoɗo goo. Ɗala mo few, no sottinama no nokku goo, naɓa mo nokku goo. Kono ɗo hiɓe jogi o pouvoir. Si ɓe ari tun, ɓe ndaara, ndemojo ɓe. Onon ɗo ko nena gooto mayɗo on, na on baaba gooto ne? Awa, menen ko men ɓiɗɗo mayɗo on. Ko men rewɓe kono, ko mi debbo kono ko min, ko mi ɓiɗɗo makko. Mi yiɗa on yiide ɗo on mara ɗo hay fus. Ko ɓe moɓɓe ya. En faami ɗo ka. Idan al ikhwa lil ummi yasqutuna bil jaddi, wa yasqutuna bil banati aw bil binti, wa yasqutuna bi bintil ibni, yani mahjubuna bil jaddi, wa mahjubuna bil binti, wa mahjubuna bi bintil ibni. En faami ɗo ka? Tayyib. O wi, "Thumma banatul ibni yasqutna mata hazal banatu thuluthayni ya fata." O wi, refti kadi, banatul ibni, kamɓe kadi ɓe yanay, ɓe heɓata fus ɓe tallo, si tawi mayɗo no acci banat, woni ko ɗiɗo, woni ko tato, woni ko dow ton. Ɗo yon tun ɓur tun gooto. Mi maaya, mi acca ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo. Ɓiɓɓe a reedu. Mi acca noon taaniraaɓe, ɓiɓɓe rewɓe, ɓiɓɓe worɓe. Ɓiɓɓe, lan joginoo ɓiɓɓe worɓe goo. Ɓen ɓiɓɓe an worɓe wuura, kono ɓen no jibini ɓiɓɓe rewɓe. Masalan, jooni hino Abubakar oɗo no jogii jiwu. Masalan, la mari jooni, ila mari Khadija, la mari Aisha. Jooni, Abubakar oɗo wuura, o maayino, o attike ɗam. O acci ɗam e kun taanirahum makko, e ɓe jiwɓe an ɗo ɗiɗo, mi mara ɓiɗɗo gorko goo. Si mi maayi, ɓeeɗo ari ronugol lan, kun taanirahum an ari. Min kadi ɗo ko soro an, ko ɓe jibini ben an. Ɓe ɓiɓɓe an rewɓe ɗo ɗiɗo, jiwɓe an ɓen ɗiɗo, ɓe ƴettay tata ɓe ɗiɗi. Si ɓe ƴetti tata ɓe ɗiɗi, haray geɓal sonna lan ni, sonna ƴettata ɓuri tata ɓe ɗiɗi few e jawdi mayɗo gooto. Taanira on kun ara, malgré a tawa ɓe ƴetti geɓe ko rewɓe yeɗotono kon, ɓe ɗo yaayiraaɓe maaɗa, ɓe ƴetti ɗum ɗo lanni, alhamdulillahi. O wi, "Illa idha asabahunna dhakaru min waladil ibni ala ma dhakaru." Kono, kun ɗo taanira on an ɗo, kun heɓi sens. Ko honɗum? Abubakir no acci kadi paykun goru. Mo acci paykun ɗo no wi'e docteur Mamadou Wuri. Kun ɗon, kun wallitoto banda makkun. Jooni ɓe ɓiɓɓe an ɗo, jiwɓe an ɗiɗo, ma ɓuri ɗiɗo, ɓe ƴetti tata ɓe ɗiɗi, ɓe yahi kamɓe ko no geɓa, ɓe yahi. Ko lutti ga kon ɓe annda ko wona gerdede. Kun ɗa noon ko asiboto kun, kun inna he, jaaja, ar. Ko ɗo, o ɗo wiyete al akhul mubarak. Inna alhamdulillah, batti miɗo mari banda. Ɓe ara noon ɓe ƴetta ko lutti kon, tun ani ko tataɓal gootal lutti. Ɓe senda hakkunde maɓɓe, waɗa pecce tati. Gorko on ƴetta pecce ɗiɗi, jiwum ko ƴetta peccum. Seeɗa no ɓuri anngal. Ɓay si tawi o aldano e o, o ardano e on bandirawo makko gorko, o heɓata no few. Ko ɗum o wi, "Summa banatul ibni yasqutna mata hazal banatu thuluthayni ya fata. Illa iza asabahunna dhakaru min waladil ibni ala ma dhakaru." Tawi, ɗo wiyete Akhul Mubarak. No wawi joni e o alhaali ɗo. Andi joni ko ɓiɗɗo Boubacar o ɗo, jiwu makko kum. Ko jiwu gotum o mari, mara goro. Wan Rachid mo Antawa, on no jibini bobo, jibinno gorko. On ɗon jibinoyi gorko. Joni noon na Rachid woni ɗon, na ɓiɗɗo makko on, kono kanko Rachid tanirawo makko, min ko tantirawo an, on hino wuuri. Andi on ɗon ko wiyata ɓiɗɗo Boubacar on ɗo ko yaaye. Si wonoyi, ɓe woni miɗo acci ɓiɓɓe an rewɓe ɓen, ɓe ari ɓe ƴetti tata ɓe ɗen ɗiɗi. Ɓe yahi, kun ɗo aroyi, ɓe inni no geɓe rewɓe ɓen lanni. O heƴƴito joni o tawa kanko e niveau makko on, o mara ɓi baba goto, mi mana ɓiɓɓe an worɓe ɓen, ɓe ɓe jibini ɓen ala hande kadi. Koko ɓe ɓen ɗon jibini ɓen. Joni o yilto o wiya, "Kum yo mo yaaye to ari, ari ɓiɗɗo an on." On o watta mo, o watta mo joni wasi ko bandirawo makko. O ƴawna mo dow. Parce que kala na niveau goto ɓe woni, on ɗon no cippoyi ley. Hiɓay o hatonjini e makko. Ɓe arday, ɓe ƴetta tataɓal luttungal ngal, ɓe senda, wasi ko aaden e bandirawo muɗum. E hoore ko aaden e ɓiɗɗo bandirawo mum. Hein? En faami ɗon ka? O wi ɗo, "Wa misluhunna al akhawatu allati yudlina bil qurbi min al jihati." O wi sifa o hakkunde banatu on ɗo e banatul ibni, o scénario zuuɗo ɗo, ko sifa o kadi jouata juste. "Wa misluna al akhawatu allati yudlina bil qurbi min al jihati." Ko non kadi siko bandiraɓe may ɗo, nene goto, baba goto, ɓe woni ɗiɗo ma tato, himo jogii bandiraɓe woɓɓe goo ɓen ɗon ko ɓe baba goto tun. Si ɓeeɗa nene goto, baba goto, ɓe ƴetti tataɓe ɗen ɗiɗi, bandirawo baba goto on, ma nene, ma bandiraɓe ɓen, woni ko goto, woni ko ɓe buy, si ɓe ari, geɓal ala. Joni maya miɗo acci ɗo, bandiraɓe ɓe ɗo ko ɓe nene goto, baba goto ko ɓe ɗiɗo. O ɗo bandirawo an ko men baba goto tun. Ɓe bandiraɓe an ɗiɗo nene goto, baba goto, ɓe ara ɓe ƴetta tataɓe ɗiɗi jawɗi ndi. Si o ɗo aroyi, ɓe nayi lanni, geɓal rewɓe lanni, yalla. Ɗo kadi men, si mo mari toon musidɗo, baba hara, baba goto, on ɗon faaboto mo, o soovay mo. O wi ɗo, "Idha akhadna fardahunna wafiyan, asqatna awladal abil bawakiya." Si ɓe bandiraɓe nene goto, baba goto, ɓe ƴetti geɓal mum ngal, farilla mum on timmini, ɓe fukkay ɓiɓɓe baba goto, ɓen wulloɓe ɓen. Kono, "Wa in yakun akhun lahunna hadiran, asabahunna batinan wa zahira." Si hiɓe mari ɗo kamɓe baba goto ɓen, ɓe rewɓe baba goto ɓe ɗo, ma debbo baba goto jo, hiɓe mari musidɗo baba gotojo kadi an gorko, o asibay ɓe. Joni si tawi, baba goto gorko kadi no wodi, on ɗon inna, "Bandan, c'est bon, ar. Ar mi remorke ɗo." O remorka mo, o ara. Tataɓal luttungal ngal, ɓe ƴetta ngal, ɓe senda, ɓe waɗa ngal pecce tati. Gorko on ƴetta feccere, pecce ɗiɗi, debbo on ƴetta peccu gotu. Seeɗa no ɓuri angal. Ko no yaari ɗa noon, ko no yaari ɗo. Ko ɗon wiyete al akhul mubarak. Al akh al mubarak no toon akh al mash'um. Toon bandirawo goo ko wus. Bandirawo wus e bandirawo alibarka. Oɗo ko bandirawo alibarka. No ara bandirawo goo wus, tawa debbo on, jiwo on heɓayno, kono ɓay o ari tun, o faɗira sabu makko. Joni, si sonnajo maayi, acci, moodi mum, acci bandirawo muɗum nena goto, baba goto, acci bandirawo muɗum baba goto tum. Jawdi ni ko feccete ko pecce jeego. Se moodi makko no jogi feccere, bandirawo makko nena goto, baba goto no jogi feccere, bandirawo makko baba goto no jogi jeegaɓal, takmilatan li sulusain. Jooni jawdi feccete pecce jeego, moodi makko ƴetta ɗon tati, bandirawo makko nene goto baaba goto ƴetta tati, bandirawo makko baaba goto ƴetta gotum, waɗa awlu yahoya jeɗɗi. Kono o heɓay. Jooni ko 6 millions, au lieu jooni oɗa heɓugol 3 millions, oɗa 3 millions, oɗa 1 million, ɓay woni awlu, si ɗuytinire seeɗa ha o heɓa. Goto heɓa 800 000. Si tawi hara akh li abin no woodi. So ari jooni o wi'ay arga habbo ɗen. Ɓe ara ɓe habbo. Jawdi ni fecce pecce ɗiɗi. Moodi bo debbo ƴetta feccere. Bandirawo makko nene goto baba ko ƴetta feccere. Ɗum hunde luttali. Jooni ko ɓe habbi ɓe. Ɓe ndaari ko gerɗa. Si a alano ɗo, ko ɓe farlana jeegaɓal, waɗa awlu yaha jeɗɗi. Jooni noon a ari ɗo jooni ko yen habbo. En habbi kay hunde luttali. Ndaari ko gerɗa. Ko ɗo ni akhwus. Hein? Ɗo, e wi'i ɗo ɓe, bandirawo baba goto mayɗo on. Si ari tawi mayɗo no mari bandiraɓe nene goto baba goto ɓe ɗiɗo ha ɓuri. Ɗo, si o ardali e bandirawo makko baba gotojo, o heɓata. O fukkoto. Hein? O wi ɗo, ka gimol sakkitingol, "Wa laysa ibnul akhi bil mu'assibi man mithluhu aw fawqahu fi nasabi. Wa laysa ibnul akhi bil mu'assibi." Ibnul akh asibata bintu al akh. Ley, ko fi on ɗum hayta o asiba mum? Ko o akhu makko, akhi e ukhtu. Hayta o asiba mum? Ko fi honɗum ibnul akhi asibata bintul akh? Joni min na jogi kottira, kotta nene koto baba koto, koto Abubakar. Himo jogi ɓiɓɓe worɓe, ɓiɓɓe rewɓe. Mo jogi ɗo Abdul Quddus, mo jogi Muhammad Faza, mo jogi, mo jogi. Mo jogi jiwɓe go kadi. Joni son simi maayi min. Hara ɓe ɓiɓɓe koto an, joni koto an maayino, ɓiɓɓe koto an no arde ronanmi. Ɓiɓɓe koto an worɓe e rewɓe, fi honɗum worɓe ɓen asibata rewɓe ɓen. Ɓe waɗa lizzakari mithlu hadhil unsayni. Won hono joni ɓe ɓiɓɓe an ɓe ɓiɓɓe an ɗo worɓe e rewɓe ɓen, ɓe asibundire. Ɓiɗɗo gorko on asibay ɓiɗɗo debbo on. E akh shaqiq asibay ukhtu shaqiqa. Akh li abin asibay ukhtu li abin. Ibnul ibni asibay bintul ibni ka. Joni ko fi honɗum? Ibnul akhi asibata bintul akh. Sinan qaida on ɓay ko gorko e debbo ardi, ko ɓe nene goto baba goto. Fi honɗum hayta ɓe kafa ɓe senda? Ha? Ma yadhkur? Naam. Ha? La. Li anna binta al akhi la tarith. Honno asibirta mo o, aslan o yaronata few. Bintul akhi la tarith, hiya min dhawati rahim. Ko fi honno ngen innaali joni al ammu shaqiq yu'assibu al amma ash-shaqiqa. Ko sabu amma shaqiqa ronata. Bintul akhi la tarith. O ronata fes. Ibnul akhi ronay, kono bintul akhi ronata. Ɓayno o ronata. Fi kala ko ɓe nene goto baba goto, oɗa no mari, yeɗa oɗa no ɗala few. Wonno asibirta mo. So o heɓo indondi noon, so ari mo ay okkorde men, bandirawo, andi sharia on no waɗirno wonde an a ronata bappa meɗen. Joni haray kono min mbiyay min sendoyi toon, alhamdulillahi, ɗum ɗo mi heɓi haray mi hokkima ɗum ɗo. Kono ɓiɗɗo debbo ronata bappa mum, ronata be mum mawɗo kadi few. En faami? Ko ɗon o wi, "Wa laysa ibnul akhi bil mu'assibi man misluhu aw fawqahu fi nasabi." Haray en dartono ɗo, inchallah, si en aroyi e darsu meɗen aro on, si Allah no wurni en, en ɓeyda e waggol tawdihi ɗum ɗo ɓayi, ngol wirnindirgol ɗo, haray ɗum ko watta ngo yila muraɗo moƴƴuru mandi to moƴƴi, Yo Allah faamin en diina kan faamu selluɗo. O arsigan kadi huutorgol, o jaɓanan ko wonɗen e huude ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Acci tawta yettetooɓe ngar ɗo mooɓa ko mooɓi wona. Oɗo sonnaajo o wi'i, machallah, bindi ɗin ɗo no selli, mumtaz. O wi'i, "Hadatha bayna darratayya wa bayna zawji mashakil kathiratun. Sara zawji yabitu indi kulla laylatin wa ya'kulu indi wa jami'u umurihi indi, ma annahu ma tallaqa darratayya, famadha yajibu alayya?" Nandi oɗo sonnaajo nandi ka karamoko ɓe yette so ɓen ka karamoko Sayidi Sow o yehi. Awa, andi ko tuma gaño ma falli o, haray an a felli, haray haaju ma feeɓi. O wi wo problème yani hakkunde siniraaɓe makko ɓen ɗiɗo e moodi maɓɓe. Yani mo jogi siniraaɓe ɗiɗo. O wi problème yani noon hakkunde siniraaɓe makko ɓen ɗiɗo e moodi maɓɓe. O wi problème ji ɗuuɗuɗi noon. O haa jooni moodi makko jooni, moodi maɓɓe jooni, o wi ko ka makko tun waalata, jemma be jemma. O nafoo ɗon kadi. O wi piiji makko ɗin fof ko ka makko ɗon. O wi e hoore o accitaali taw ɓeeɗa ɗiɗo. Ko honno ngo watta? Ko yo yettu Allah taho. Donc, ko ɗiɗi on, yo waajo moodi makko, yo hulu Allah. Jogorgol noon sonnaaɓe ɓen noon tun, jooni ɓay ɓe haɓi, ina, no, ɓay no anndi jooni no mari ka wattira. Ya wattira toon, jokka haaju muɗum. Terto ɓeeɗa no ɓe gerdi toon, o gerda e aduna toon. Ay kañum no woodi lahu ma'wa, no woodi ka bakoyo. Ɗum ɗon wonaa ko dagi, wonaa ko haani few. Si tawi no hara alano ka o fatto hay nokku, ɓe neɓatano haɓude, ɓe ndarano ɓe ñeñinira. Ko imma ɓe serta, o ɗaɓɓa goɗɗo, kamɓe kadi goɗɗo ɗaɓɓa ɓe. Ma ɗum ɓe moƴƴintini. To haray ɗo, enen ko wiyete mo kanko ko yo waajo moodi makko, o hulɓinira mo Allah subhanahu wa ta'ala. A wiyata yo raɗu, ma yo foccu, ma o taw defu kanko kadi. En na ɓay ɓe to ɓe haɓi jooni, ɓe ala e defude, min kadi mi ala e defude goye tuuruji maɓɓe ɗin. Ma a waalata ko ga few. Kono noon yo waajo mo de, taw ndaɗɗan mo moƴƴi, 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 haa o tawa fayda ɗon jooni, ɗon no weli fii ɓuri nokkeeli luttuɗi. Kono ko ɗum ɗon, kanko yo hulu Allah, o yiya to moodi makko, e moodi makko hulu Allah, moƴƴintinna hakkunde mum e rewɓe mum ɓen ɗiɗo, si wonaa ɗum accita ɓe. Ko Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan." Ko yonti wondu no ɓuri moƴƴude, sinaa no yo accutu. Kono jogogol ɗon, fa yadharuha kal mu'allaq, o tertata ɗon tun wengi hakkunde leydi e kammu. Kontataake e marɓe moodi ɓen, ɓay alaa e dakumitaade e moodi muɗum, alaa e heɓude fus e juuɗe moodi mum. Kontataake ɓe mara moodi ɓen, sakko goɗɗo adda haɓɓere gor ɓay, no wiya ko ɓeyngu kaari jooni. Ɗum ɗon haray wonaa ko haani few. Torki Allah yo Allah waɗ en fof hulooɓe Allah. Naam? Ji? La ilaha illallah. O nani ɗo film no joui ɗo. Film on ko goɗɗo e ɓeygu muɗum ɓe yeddondiri. Ɓeygu makko wi, wayni mo wi, "Yahay nokku go." O inni, "A yahata, si a yahile, sa arti mi accitete." Taw ko wino o accitete ka, haray mi accitima. O wi, "So arti, si a yahi, sa arti mi accitete." O woli ɗum tun, kanko gorko on, o yalti. O acci ka suudu ɗon, o yehi. Jaka sina debbo on no jenti ko ɓe waddi ɗum ko. Debbo on jooɗi no anndi ala yaade. Sina makko ko on ɗum waɗi, noddi mo inni, "A, moodi meɗen newni ya yahu hay ɓe jonni mi ɗo paasi ɗi. Mi ɗo 50 000." O yawi, "A." O, anndi o, kanko, o jolata e haqqille makko wonde o ya jam foto moodi. O ƴetti paasi ɗin o yahi. Gorko ngandi o inni, "On ma nda o noddumo ma o ya artoy." O inni, "Min nanamo ta yahu." Awa mi accitimo. "Kono wi yomi yawde na ono jonni jajankaari paasi ɗin." Ɓe mi jonnamo. Joni noon hara yarli ngal ɗon ko arno o accituno mo ka o accita. La ilaha. Joni noon ko tammal. O ya artun o inni awa mi accitima. Tawi ko tataɓal ngal noon. Joni noon ko honɗum woni nden ñawoore ɗon? Wallahi, ɗo laaɓana lam moƴƴi. Kono noon, ko feeñi kon ko wonde haray o accitimo, accitande nden nde kontete. Debbo on ɗa no jogii bakkatu ko o janfi kon. Kono ɓay tun woni o yaltini kanko gorko on e annuye, o yaltini ka hunduko makko wonde o acciti. No haray, ko mi faami kon taho, ɓe mi ɗaɓɓita masala o moƴƴi. Kono ko mi faami kon taho, ko wonde haray accitande nden kon taama. Oɗa waɗi janfa, waɗi bonki, mo jogii on bakkatu ɗon. Kono, haray o ɓay tun o ya, wi o acciti, ɗan. Allahul musta'an. En mba o debbo kañum kadi ko kala bantejo ne? Na? Soya, soya, soya. Na? Na? Ɓe ɗo wi o ko gorko ƴetta dépense jonna ɓeyngu mum. Debbo on ƴettoya dépense ji ɗin artira jonnita mo ina defata. Wona ɗo. O salo defude, wona balɗe, wona jonte. O salo defude, o salo kadi yaade ka moodi makko. O jokka haaju makko. Ko honɗum woni ɗum? Ɗum ɗo ko ɗum ko nushuz, wiyete nushuz. Woni mi maana suutagol, seerugol, e yaltugol e ɗoftaare mawdi muɗum. Jooni noon, ko honno gorko haani waɗde? Gorko ko haani waɗde, ko lanndagol mo ko honɗum haɗi defa, ko honɗum haɗi ara ka. Wonaa wiigo jooni min kadi awa, min kadi a jokka ɗon haaju ma. Ko ɓe yewta, o yeeto esiraaɓe makko, si tawi kamɓe o waawaali moƴƴinde, o yeeto esiraaɓe makko. Si tawi ɗum waawi yewtaade moƴƴintinno hakkunde maɓɓe, moƴƴintinna. Si naa ɗum, o accita. Kono ko heewi kon, non paanira non, ina ɓay min ko kanko sari ƴettugol dépense ɗi, min ka hakkitande en alaa. Tenti ni si tawi on tino mari nokku goo ka yaara. Ɓay ko kanko ɗum anndi, min no gerdi o. Jooni noon no gasa debbo yaha tedditina ɗum, tawa kono himo aami, aroygol ina jooni ara accane lan hakke. Woni gorko on haana accirgol noon tun, debbo on wonira noon. Allah subhanahu wa ta'ala ko wi ken, si tawi on tigi so iri noon sonnaajo on faalama murtude, ko yo waajo mo. Si tawi ɗum ɗon marsaali, o taƴo mo ka ndaɗɗudi. Si tawi ɗum ɗon marsaali, no, minen on na foccugol mo. Kono nen na ko tertagol mo ni tun. Torki Allah, Allah hawrida men sawabu. Ɓurtinana en koɗoli ɗi.